Assalamu alaikum musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayo PD TV tewteɓe nder e bowal leydi kala jamalla wale mon to mbawɗon wonde ina mbawɗon wonirde to mbawɗon tawede kala min calmini min juurima ko yettiral no feewiya ko fartaŋe artuɗo darade yeeso mon oɗo subaka alarba addande on holko sifa e kelle gadane jaydeji leydi Sénégal hande o noon no kaldeten ha joni ganduɗa ko gonka brosso covid-19 ene jokki ganduɗa ko e nder jaydeji leydi Sénégal ene wayno de oɗon alhaali ne ɓuuri tawtorede nder jaydeji kono kayya en nomogol ɓen ɓe ganduɗa ko tato hesɓe e nder oɗon conseil constitutionnel leydi Sénégal ɗum de arte nder jandeji leydi Sénégal musidɓe tedduɓe aadi bila aadi salade aɗa ɓuuri firtude aadiya oɗon kewno hebde oɗon aadi yadude ganduɗa ko ceernomma gorko mo juuli Amadou Moussa wonude Aissata Ndiaye kono ko ma on jiiɓi ɗo ko ɓoyata so Allah lamɗo jaabiya hande bawɗe Allah gudditirten ko jayde libération ene waynude ɓen ɓe garti e brosso covid-19 tuggude ganduɗa ko lewru mars 2020 kine tolno ganduɗa ujunere teme tato hesɓe ganduɗa ko heeɓi partaŋe ganduɗa ko hebde oɗon brosso covid-19 kono kayya wasɓe pittali mumen tolnimo ɗon ujunere teme tato foof de mbasi pittali mumen oɗon brosso covid-19 caggal kande ɓe garte jillu hoore leydi waɗi e nder ganduɗa ko cafrirde leydi Sénégal e wiide jeynenkoɓe libération ko jillu noon ko ganduɗa ɓen safroɓe tintani ɗum jeynenkoɓe libération ɓuuri kay hen yaccoraje koye ganduɗa ko ɗiɗon 3 hectares ɗi ganduɗa kay ko leyɗele ganduɗa mbaɗama micmac walla mbiyenna ko gonka mumen laaɓani hectare uji to Almadiya ene wayno de ganduɗa ko wonnoɗo engagé walla mbiyenna ƴettunoɗo fartaŋe ganduɗa ko jogaɗe ɗiɗon tereji kala on Abdou Salam ganduɗa kay ko kañum tigui Sall kañum joguinoɗo eɗon gueɗe kala kono de ko kanko waɗi mité oɗon lo o windi hen inde makko kono kay o yeyti ɗum oɗon biteɗo Djibril Bass ha joni de ganduɗa ko sûreté urbaine ene rewindi ɗeɗon gueɗe jaynenkoɓe libération mbi ko importation frauduleuse mo gaz fluoré ene wonde leydi men Sénégal gomu Olaf joofimo ɗum e goɗon losko walla mbiyen enquête moɓe mbaɓi kono kayya e oɗon police mo leydi Espagne ɗum woni ko tawete jayde ganduɗa ko libération ɗo subaka jayde guendirde le soleil ganduɗa ko artide koye konngol hoore leydi suuti faade ɓeɗon safroɓe kono kayya faade ɓesgu sénégalais gonka brosso covid-19 o wi ko j'invite les populations à se faire vacciner ɗum noon woni ko taweteɗo e nder ndeɗo jayde kono kine tolno e ganduɗa ko 500 000 dose temedde joyyi ujunere taw ko dose de vaccin covid-19 ɗum woni ko taweteɗo e nder leydi ɗum koye woni ko waɗi disponible oɗo saaha kono kay wiide oɗon jagorɗo cellal ganduɗa ko leydi Sénégal million ngaji ɗiɗi dose de vaccin woni ko sabbaɗo e nder lewru août ndu paɗen foof de ko beele leydi Sénégal wawa rewtude oɗon brosso covid-19 caggal kan ɓe garte ganduɗa ko pottital Laurent Gbagbo ganduɗa kay on gonnoɗo hoore leydi Côte d'Ivoire jaltunoɗo ɗiɗo leydi tugude hitande ujunnaje ɗiɗi sappo e goho 2011 keɓɗo fartaŋe artude eko ɓooya ko on de joddi hanke oɗon lamɗo gandane walla mbiyanna hoorejo leydi Côte d'Ivoire Alassane Dramane Ouattara ɓe keeɓi fartaŋe yitirde hanki Ouattara e Gbagbo se sont parlé hier woni ko jaynenkoɓe le soleil mbiya caggal kan ɓe garti e oɗon conseil constitutionnel heɓɓe walla mbiyanna tato heɓɓe ganduɗa kay o naati nguɗon goomu magistrat ji tati ɓeydama tigui e nder nguɗon goomu ganduɗa waɗata ko jeeɗiɗo ɗum woni ko tawete nder jayde le soleil oɗo subaka alarba l'observateur arti ganduɗa koye gonka covid-19 ɓe mbi ko l'insoutenable détresse des soignants ene wayno ɓeɗon ɓe ganduɗa ko safroɓe dariɓe ganduɗa ko haraleɓe cellal beele de rewtude brosso covid-19 oɗo wiyete ko docteur Ibrahima Fall médecin toto Dalal Jamm ene wayno dow suuti kongi e ganduɗa ko gonka brosso covid-19 ko fayre ko kulolo kono kayya ko an ganduma woniɓe walla mbiyanna oɗon rafiya coronavirus waɗiɓe ko gada beño kamɓe tigui safroɓe wonɓe nen ganduɗa ko cuuɗi cafrirde leydi Sénégal goɗɗo wiyete ko docteur Hardiatou Diallo Mbaye ene wayno kanko woni responsable toto hôpital mo Fann ɗum ko on est hyper fatigué et beaucoup de soignants sont malades wonde de ɓe tampi kamɓe safroɓe kono kay yoga e mabɓe kamɓe safroɓe koɓe ñawɓe oɗo saaha kane tawi nder hello nayɓo hello jeeɓo caggal kan jaynenkoɓe yusumaji gen ganduɗa ko gandiri e oɗon fannu ganduɗa ko dawru golla ardude natal on mo ganduɗa wiyete ko Malick Gakou leader grand parti ene wayno dow suuti kongi e alhaali ganduɗa ko gonka sumgoji paaɗe o wi la confrontation est inévitable wonde de ganduɗa ko ma wul diawwa e wiide makko kanko oɗon Malick Gakou jonde junde noon woni ko ganduɗa ko jayniyankoɓe ganduɗa ko yusumaji guena mbadde makko le quotidien nde Madiambal Diagne wi ko le nouveau trio de Macky Sall ɓen tato hesɓe ganduɗa ɓeydaɓe e oɗon conseil constitutionnel ene jeeya mabɓe Badio Camara wondude Aminata Ly Ndiaye e oɗon wiyete ko Diaw Mbocco ɓen tato ganduɗa kay ko hesɓe ɓeydaɓe oɗon conseil constitutionnel e oɗo subaka noon ganduɗa ko jayne Madiambal Diagne nde ardi koye natal on wiyete ko Pape Oumar Sakho président mo CC conseil constitutionnel leydi Sénégal ene wayde ngun goomu ganduɗa kay foti waɗe ko terɗe jeeɗiɗi caggal nde ganduɗa ko terɗe nayyi tawatno hen hanki hoore lendi
kadi ɓeydi hen ganduɗa kay ko terɗe tati ɓe ganduɗa nguɗon goomu wawa timmude no hannirta ni Dieynankoɓe Madiambal Diagne ɓe mbi ko le nouveau trio de Macky Sall wonde de ganduɗa ko ɓen tato ko darini Macky Sall walla mbiyen ko hoɗo linde tigui hokkiɓe fartange natude ganduɗa ko nder oɗon no conseil constitutionnel jaɓanen Diagne Vox Populi ha joni ɓe garte oɗon alhaali ɓe mbi ko Macky complète le casting des sages wonde magistrat tati ɓeydama e nguɗon goomu caggal kan Dieynankoɓe Vox Pop garti ha joni e ganduɗa koye avertissement ji ɗi hoore lindi waɗi fade ganduɗa ko ɓesgu ngu beele de nde hormoto ganduɗa ko ɗeɗon kuule dentoɗo oɗon mboros covid 19 beele leydi men Sénégal wawa rewtude oɗon mboros covid 19 o wi noon ganduɗa ko o vaccin ngaji ma gar no hannirta ni kono kay yo ɓesgu ngu jokko e ŋeesade no hannirta ni caggal e lewru o ndu paɗen lewru août ndu paɗen kina tolno e million ngaji ɗiɗi dose ma jippuɗo nder leydi Sénégal kono oɗo saaha kina tolno e temedde joyi ujunere dose woni ko taweteɗo diram sosam ganduɗa ko cortiya foof de yaden yakkuyo oɗon e Johnson beele de leydi men Sénégal wawa rewtude oɗon mboros covid 19 caggal kanna eɗin combaji ganduɗa ko tijjunoɗi foof de ganduɗa koye mbaɗama annulé walla mbiyen kayti foof ganduɗa ko mboros covid 19 saabi ɗum ene jeeyi noon hakkude Balla Gaye Bombardier ponnoɗo wadde ñande capantati goo lewru juillet Papa Sow surtout ɗum fonno wonde ganduɗa ko goo lewru août Tapha Tine Boy Niang 2 ɗum fonno wonde ko jeetati lewru août foof de ganduɗa kay ko ɗin combaji foof mbaɗama annulé ɓeɗon noon teknoɓe ɗiɗon combaji en jeeyi noon Gaston Mbengue le Don King de l'arène sénégalaise wonude Pa Abdou Fall oɗon mo ganduɗa ko Thialis kañumen kala ganduɗa ko mbaɗi résigné kono kay ene paadi e balɗe dabɓe beele kay ɓamtude ɗiɗon combaji kono kay wawde jeeyede hen ganduɗa kay ko oɗon mboros covid 19 kono kay e spectacle sénégalaise foof walla mbiyenno ɓeɗon mo ganduɗa ko yiɗɓe lamba gara tawtorede ɗiɗon combaji no hannirta ni jaɓanen Dieyde Las ine tawe natal makko Coumba Thimbo wondude oɗon jagorɗo ganduɗa ko cellal leydi Sénégal wonde Abdoulaye Diouf Sarr ɓe mbi ko Macky Sékou Diouf Sarr e sieu e wondi mum kala ganduɗa ko hoore lendiya yonnani walla mbiyen darde mabɓe ha joni wasiyade ɓe gel ndeɓe peccoto e peeje beele de leydi men wawa rewtude oɗon mboros covid 19 e wiide makko noon il faut ko ganduɗa ko leydi ndiya walla mbiyen ɓesgu leydi Sénégal foof hormoɗe ɗon kuule beele de vaccin oɗon wawa ganduɗa kay ko hokkede ɗum nguɗon ɓesgu Sénégal kala mboros covid 19 yaltoɗo eko yaawi ko yacci e wiide Dieynankoɓe Las ko ɗi kongi woni ganduɗa hoore lendi suuti fade Abdoulaye Diouf Sarr jaɓanen Dieyde Les Échos ina tawe hen natal Abdoul Mbaye e on ceerceerɗo makko ɓe mbi noon ceergal ngal ɗon waɗi ko hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi nayyi woni 1994 ko nden nde woni ganduɗa kay ko Abdoul Mbaye oɗon ceerceerɗo mum gonno kono kay e wiide Dieynankoɓe Les Échos Abdoul Mbaye heeɓi fartange hebde gonga e ganduɗa e oɗon yesso cuddido makko caggal ganduɗa ko on nde namdiromo koppereje jonde alhaali séparation mabɓe bien commun ganduɗa kay ko moɓe cifodirno hakkude mabɓe e wiide Dieynankoɓe noon ganduɗa kay ko Les Échos Abdoul Mbaye heeɓi gonga e makko kono kay ha joni ma ñaworde yanna walla mbiyen gasa ñande sappo e ɗiɗi lewru août to cour d'appel mo Ziguinchor ko nden de gasata ha laaɓa e wiide Dieynankoɓe Les Échos jaɓanen Dieyde coftal ɓallino Aissata Ndiaye heewiide ko kayre uddata dammal ɓe mbi ko l'impossible retour en sélection yadude natal on mo ganduɗa wiyete ko Kara Mbodj kono kay Papis Demba Cissé wondude Santingom beele ɓen ma keɓ fartange artude ganduɗa ko équipe ndeguendijo walla mbiyen équipe A mo Sénégal ɗum ko namdal Dieynankoɓe Le Soleil Dieynankoɓe Stade mbaɗi ene tawi nder hello mabɓe jeegom kono kay ɓe gari e natal dos Aveiro wiide ko Cristiano Ronaldo il est revenu avec des grands objectifs en tête gonda ko oɗon gorko arti tigui ardide mbadi wondi kono kay woylude yoga e gueɗe nder oɗon équipe mo Juve walla mbiyen oɗon club Juventus caggal kanen tawe tigui natal Erling Haaland mo mbiyata mo ganduɗa kay ko oɗon gorko mo Norvège ɓe mbi ko ganduɗa caggal nde jodde ɓeɗon Dieynankoɓe cuuti kongi alhaali gonka makko walla mbiyen e janggo makko ɓe mbi ko Haaland lâche toutes ses vérités go gongaji tigui e gonka makko walla mbiyen e fandare makko janggo jokkude golle makko e nder oɗon club mo Dortmund ene waynude Haaland moggani haydara e oɗon alhaali Dieynankoɓe Stade ngo pani alhaali ganduɗa ko sumgoji oɗon fédération sénégalaise de football hakkude Madi Touré président mo génération foot e maître Augustin Senghor président sortant ene waynude ha joni so tawi Mbaye Diouf Dia wondude Sayer Seck kañumen tigui jaaɓi ganduɗa ko oɗon consensus ene waynude Madi Touré yadani hen yidde waylude ganduɗa ko gonka fédération sénégalaise de football ɗum deɓe caabiya walla mbina haɓe tijji ɗiɗon élection ngaji ɓe mbi ko maître Augustin Senghor wonde Madi Touré un duel à distance ɗum woni ko tawete nder neɗo Dieyde hela maɓe joyeɓo hela maɓe nayeɓo musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV ɗum tigui wonno ko tawete nder kelle ganane Dieydeji leydi Sénégal
ha joni noon ganduɗa ko artude gonko brosso covid 19 so tawi tigui ganduɗa kay ko oɗon brosso jogi hen guila 2 mars ganduɗa kay kina abbo hande duuɓi ɗiɗi ha joni ganduɗa kay kone donki rewtuɗo ɗon brosso première vague deuxième vague troisième vague yo haɗanen ɗo ɓesgu ngu foof ñakki do lawol gotol so tawi tigui ganduɗa ko ɗum noon woni solution gam kay rewtuɗo ɗon brosso covid 19 wadde en mbatta moni kala rutto e ko wonano sen ji secteur aji foof mbaɗama affecté woni sportif woni économique woni politique, tous les secteurs sont affectés à X-Line Fenade. Mais ha joni non ko fartange ngam tigi hokkide besgu Sénégal sa yi nganda ko hore lendi souti kongi hankiya yo besgu nyake kina tolno 2 millions de doses wala men 150 milliards de francs CFA ni hejano lendi ene wawno wadde monter des projets guede bad non wadde bienna riwtuno bo covid 19 ko hunde jojjunde ko hunde yontude plus jamais sa besgu fof yo ya nyakko kubal bele tigi diwten odon brosso mun kala hebto hore mum fannuji kala jito koy mo Sénégal hanki o yimɓe jewni ndi ɗon mbaɗi musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV ɗum tigi woni komin gaddanno oɗo subaka en jetti yeeɓiyankoɓe men nder ebbowol leydi kala ɓen ɓe ganduɗa ko rewndiɓe kono kay ɓen ɓe ganduɗa ko pirtani aadiya jokkuɓe tigi e ɓornade nguɗon pulagu kono kay e ñantude nguɗon pulagu kalto mbawɗon wonde no mbawɗon wonirde e nder dunde wawada min ñaguinimon Allah moƴƴere musidɓe tedduɓe wonno to karallagal to ko Samba Diop wondude Samba Diop Toxel kamɓe kala ɓe tawi hen ɗo to haalirde wonno ɗo ko Moussa Nia en jettiɓe en maniɓe en mantiɓe en mbi yoɓe ñalle jaam.